Amadou Samba Diop Murtuɗo e nder gaatuleeje e joljole aduna. Eɗen nganndi yankindaare makko addanii mo wonde ko ɓuri ko heen heewde Mamadou Samba Diop Murtuɗo sina yaha heewi yaarude ko koyɗe. Mofo defte mum e nder mbeddaaji Ndakaaru, te kadi hay ñaantungal tawde kay wonaa joljole mawɗe, o heewaani ɗum waɗde. Ko ɗum waɗi woodi musidɗo gooto hawruɗo e makko. Nde wiyaa ko Mamadou Samba Diop Murtuɗo woni ɗo darii, ƴeewi mo dow e les, ƴeewi comci ɗi, ƴeewi paɗe ɗe. Tawi o ñaantaaki, ma taw no sikkirnoo walla no yiɗirnoo fottirde e makko, wonaa noon fottiri. Kanko ne e nder darti on, o faami on ma taw won ko yawi e ɓoornugal makko. On wii mo ko aan woni Murtuɗo? O jaabtii e ngal ɗoon naamndal, ko miin kay woni Murtuɗo. Wonaa mbiyataa ko ɓoornugal am ngal, pottuɗaa yam ko mboɗo ƴakka gerte. No mbaami nii feewaani, anndu noon no leñol wayi fof ko noon annabi mum wayata. Ɗum ɗo ko gootol e nder gaatuleeje, kono kadi potɗi yuurneteede e nder nguurndam Mamadou Samba Diop Murtuɗo. Haa hannde e nder gaatuleeje, e nder nguurndam Mamadou Samba Diop Murtuɗo, eɗen nganndi kadi omo darni lannda woota. Ngoɗon lannda wiyetee ko PPP walla PPP. Kaan lannda noon o inniri ɗum ko poɓɓe, pope, pokkite. Ɗum ko hirjino e nder ko wiyetee politique, hollirde wonde miskineeɓe ɓe potaani tan jaɓde e winndaade e oon ɗoon lannda. So tawii politique en cokli e maɓɓe, ɓe ngara, ɓe poɓɓana ɗumen, ɓe poppana ɗumen paɗe ɗumen, so ɓeen ɗoon pokkitii, ngoppida ɓe e caɗeele nguurndam. Ko ɗum saabi Mamadou Samba Diop Murtuɗo darnani en oon lannda, wii yo en cala jeyeede. E nder gaatuleeje Mamadou Samba Diop Murtuɗo ina haale gootal e ɗanle makko ina gasa taw ko nden o adii yahde Europe, so ɗum alaa kam taw ko e nder leydi France. O ari e nokku gooto ɗo ngannduɗaa ɗo a yaɓɓate tappi, tappi o ko kañum tan nawat ma haa njettoɗaa, njokkitiraa pele tawa a taaɓaaki. Omo yaha, omo yiya kaawisaaji e golle ɗe tuubakooɓe ngolli. Nde o darii haa ɓooyi, o dartini, o ƴeewi sifa ko taariiba ko e galleeji. O ƴeewi njuɓɓudi renndo ngo, o ƴeewi laaɓal e senaare gonngal toon. O wii, "Mor Mbaañ." Wonaa Mbaañ noon o yenni, alaa. Ko yiɗde wiyde tan enen ɓaleeɓe, en ndaɗaama no feewi. Ko yiɗde mo kadi nguru ɓalew, yiɗde mo leñol makko, yiɗde mo iwdi makko, addani mo tan haaldude hono noon, kono wonaa añde ngenndi makko, sabu ina jeyaa e ko ɓurnoo yiɗde. Ɗum ko winndannde aduna. Winndannde hollitoore en, eɗen poti daraade e njuɓɓudi, eɗen poti gollaade, gollanaade aduna, kono kadi eɗen poti daraade, ngonen daarorgal ñemtinteeɓe, kono kadi ngonen ñemtinooɓe daɗɓe en. Ko ɗum saabinoo kaan ɗoon haala. Ende dey, mo waawnoo wiyde Mor Afrik, kono ndeen wiyee Murtuɗo yenni Afrik. Omo waawi wiyde Mor ɓaleeɓe, wiyee ndeen Murtuɗo yenni ɓaleeɓe. Omo waawi wiyde Mor Muritani, wiyee ko hare nde woni e dow mum waɗi noon. Kono so inni Mbaañ, waɗi noon ko nokku mbo ɓuri horsude ɗe o jeyaa, ko ɗum addani mo wiyde noon, hankadi kam feloore alataa faade e makko, tawde o suɓii ko ko ɓuri yiɗde o yenniri ɗum, tuugnaade ko yii ko to bannge ɓamtaare. Mamadou Samba Diop Murtuɗo kadi ko joom wahiyo, woni inspiration. Inspiration ina tawa mo fof. Eɗen mbaawi janngude inspiration ni e nder jime makko. Sabu won ɗo yimata kiram, o wi kiram ina ñikla gilli, kono so ɓurti ina nikña gilli. Ko baawɗo haalde. E kelmeendi kadi nde o huutorto e nder jime makko, ko kelmeendi pellital, kelmeendi cuusal, kono kadi ko kelmeendi neɗɗo mo moggata. Ko ɗum saabi ni, eɗen nganndi kanko o ɓurno yaarude ko la gauche, O ɓurno kadi sawnondirde ko e LDMPT. E nder gatuleeji aduna o, eɗen nganndi LDMPT, Mamadou Ndoye ko heen jeyaa, wonino ɗo kalfinaaɗo ko faati e jaŋde. Kañum e wondiiɓe mum, haa ni kanko Murtuɗo o dañiino heen duuɗe. Kono nde yehi haa sahaa gooto, o luurdi e maɓɓe, kamɓe LD. LD eɗen nganndi ko Ligue Démocratique, kono nde o haɓi e maɓɓe, o wi min ko wondi kam e LD, laccire dene. Mbeɗa anndi so ɓeyduno heen MPT, wonat ko laccire dene mbaɗaani poɗɗe e tamaate. E nder gatuleeji haa hannde, Mamadou Samba Diop Murtuɗo. Eɗen ciftina Mamadou Ly jeynoo ko e njaatigeeɓe makko ɗoon e Tëngéej, ɗo woni Rufisque. E koorko hitaande 1994, jamma o koorka haa maayi, jamma fof ko ɗoon o joftata. Enen ne kadi, Allah yiɗino en ko ɗoon ngonnoɗen, eɗen njannga e on sahaa, eɗen ngondi e Mamadou Ly e nder suudu. Pinan na peewnen kejjaari, sen peewni kejjaari, leltoɗen. Ndeke ko peewnoten ko yonaani, Mamadou Samba Diop Murtuɗo, omo yawi ɗum no feewi sanne. O muñi fodde balɗe ɗiɗi, ñalawma tataɓo, nde o fini tan, o wi, "Enen de hanki en kejjaani?" Mbimi, "Alaa, en kejji kay, mi ummiima, mi feewndi lacciri, mi yoorni, mi waɗi heen kosam." O wi, "A, wadde mataw en kaaraani." Yidde wiide tan, ko fewnante ko to bannge kacitaari, omo yawi ɗum, ina famɗi. Mamadou Samba Diop Murtuɗo ko joom mbelka. Mamadou Samba Diop Murtuɗo, eɗen ciftina kadi Hamidou Ly ko mawni men. Nde hoɗi nokku biyeteeɗo Golf, omo aranno toon, kanko Mamadou Samba Diop Murtuɗo woni Golf Nord. Omo ara toon sahaa fof aset, ñaltude toon, o wotto toon. Ko arata mbo wotto ko fof, omo wotto hawo fewndito. O yetta joom suudu o, kono waɗi sahaa gooto, o wotti hawo haari. Joom suudu o ko denɗiraaɗo wiyetee ko Jeynaba Ly. O wi, "Aan kam no mbaɗa ni waawde maaro? Aɗa waawi winndude Pulaar?" Jeynaba Ly wi, "Alaa, mi janngaani Pulaar." "Mbaɗa ni waawde maaro fof a waawaa Pulaar? Aan de aɗa foti fiyeede ɓoggol Pulaar." Yidde wiide kadi Mamadou Samba Diop Murtuɗo to bannge mbinndin e jaŋde, kala ko mbaawɗaa goɗɗum, so a waawaa ɗum, aɗa ɗesa famɗude e yeeso makko. Ɗum ɗo ko huunde tan seeɗa e mbelka e ko ciftorten e Mamadou Samba Diop Murtuɗo, yo Allah yurmo mo, yaafo mo.